acca ya galay salamu alaikum les fanay mi boyi namde fanay te fanay boyi welden sabu mbiɗe andi ko musibɓe e yaadiɓe e sehilaɓe goni ɗo gonga kadi ko koreji goni ɗo sabu mone wi Guellay Baal mi andi famille mumnen ɗo fammi taniraɓe ceerno Cheikh Souleymane Racine Baal gorko mo boode nen fayiraɓe mumnen ɗo boode jammule nden noon wadde ɗo ko wuram kono noon mbiɗa andi ko ɗo ɓuuri wulde ha wona gon machallah mimi faɗi ɗo fa ɗo noon to gonga nde noon ifra yes mbiɗa andi payeten koye gorko ñeño biyeteɗo Hamidou Ñaan walla mbiya Teñelle hayya ñaano Hamidou Ñaan Teñelle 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 Teñelle